Aleykum, salamu aleykum, chers internautes, salamu aleykum les abonnés de la chaîne DJ Ben Production. J'espère oɗon e jam, min mboɗo selli, alhamdulillah. En ngarti ɗo kadi no ngowɗen waɗde e no ngowɗen waɗirde e réaction walla mbiyen analyse série épisode 2, walla mbiyen saison 2, épisode 6, Arɗo e Jeyla. Donc, haa jooni, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et activer la cloche de notification so tawi a suwa waɗde abonné. Njehen générique, ngarten jooni jooni. Merci beaucoup. Caggal no njaɓɗen générique, haa jooni en njii séquence numéro 1 e épisode 6 Arɗo e Jeyla. En njii ko discussion entre Dieynaba e Jeyla. Donc, peut-être ko deux, ko jewte ɗiɗi ngoni ɗoon. Dieynaba mon haalana Jeyla, donc, wonde o wii joom galle makko yo waɗ deuxième femme. Konkone Jeyla, donc, o mono haalana kadi aussi. Donc, o mono, Dieynaba nana tintin yimɓe kadi aussi, Jeyla, donc, jaɓani Malick pour mariage. Donc, ɗe geɗe ɗiɗi eɓen njewra heen caggal no paamirɗen. Alaa no watte. A yii duuɓi ɗiɗi Arɗo yehi. Min nanaani mo. Mi anndaa e dow holɗum o woni. Mi anndaa ni so mo arta. Konko Jeyla, caggal Malick ree makko duuɓi ɗiɗi, kadi o yiyaani Arɗo, o nanaani Arɗo. Donc, meeruuji kadi aussi mbaɗi mo poussé, haw jaɓi. Donc, onon yeeɓooɓe actuellement réaction o haa jooni, est-ce que oɗon mbaawi uppude en commentaire, parce que ko heen njeyɗon, mare kanko Jeyla, on foti muñde tan, parce que on foti muñde, walla alaa, hankadi c'est fort probable o jaɓana Malick. Sen puusi haa yeeso, séquence numéro 2, en njii Diawo, actuellement mono e plage gooto, tellement hoore makko no heewi problème, parce que à tout moment, mon ɗo, joom suudu makko jibinta, te waɗi mo proposé deuxième femme, o mone question ŋaaji ɗin genre uji. En njii haa ɓooyi, debbo rugi, yejjiti téléphone mum. Après, o nawni ɗum kadi, machallah. Donc, o waɗi ɗo geste jooɗɗo kadi, ko huunde teddunde nde weeɓaani actuellement o sahaa mo ngonɗen. Vraiment. Mais min, ɗo suggestion juste mo mbaɗanmi ɗo ko rugi. Bon, avant, au moins, a ƴetti numéro, mais kadi aussi, naamndaade innde nde kadi aussi, ma ɓeydanno waɗde affaire o cool, quoi. Sen ngarti. Nganndumi, ɓernam nde hannde no woni e Jeyla. Mi anndaa to woni, ndeysaan. Mi anndaa no woniri. Njii Arɗo. Njii Arɗo actuellement omon miijo, haqqille makko ene wona e Jeyla no feewi, no feewi, no feewi. Donc, ɗo kadi aussi, Arɗo, tellement ɗum tagata wiyeede, ɗum tagata yimɓe ɓe des fois no mbiya, donc miijaade avant kaɗa waɗa huunde, miijoɗa, miijoɗa no feewi. Parce que imagine toi, konko Arɗo no woni miijoraade ni, omo waawno miijaade immédiatement, o yaha. Et puis so yehi actuellement to woni ɗo, o wonaani état moƴƴo, o wonaani état peewɗo. Ayi, de un. De deux, so yehi kadi o anndaa holno tawirtoro Jeyla. Ko hay gooto anndaa no tawirtoro. Te actuellement, en njii affaire o, Jeyla, donc woni accepté Malick. Donc, konkon so yehi toon, o tawi ɗo oɗo problème, ça va compliqué. Ɓe ɓurata waɗde compliqué, et puis ɗon hankadi c'est pas sûr. Te yimɓe fof en majjaani hakkunde Arɗo e Jeyla no ɓe mbaydi. Ko ɓuri. Haal Anta. Ko cohluɗo gardien. Alaa problème. Ko woni min mi liggiima façon liggey. Ɗum waɗde mi remarqué ko oɗo séquence. Oɗo séquence min no njiimomi de, tellement affaire o, c'est pas comment, holno mbaɗi ɗum expliquer quoi, mais touche am au fond du cœur. Selon an, avec Anta, hakkunde Anta e Ardo, geste mo Ardo waɗi o. Donc, selon an, à ta place, comment tu vas faire, quoi, wiyeede ka baɗo gardien comme travail? Parce que en njii Anta, omo jogii complexe, walla omo jogii kersa pour haalande ɗum Ardo, o dañani ɗum liggey. Mais quelle que soit la situation, Allah waɗi sutoro, o haɓi ɓernde makko, o haalni Ardo. Et puis, Ardo, il est prêt. Donc, il est prêt pour tout. Donc, no haalno nde, o sikkanno Ardo gonnooɗo directeur entreprise. Ayi, hannde so araama haalnaama affaire gardien, donc ma won no wayi. Donc, ɗo kadi aussi vraiment firtiran ko yen tinno e koye men no feewi, parce que aduna ko itta watta. Hanki holto wonno e hannde holto wonti. Donc, ɗum ɗon fof neɗɗo kadi aussi ne foti oppude heen haqqille, ne foti oppude heen haqqille no feewi, no feewi, no feewi. Parce que aduna ko ni tan, ko vice versa. Donc, hannde ki nguleeki ɓuuɓa, janngo hadi wula. Donc, aduna ko noon. Vraiment, vraiment, min mi weltiima e oɗo geste mo Ardo waɗi Anta. Parce que ko ɗum neɗɗo, parce que ɗo actuellement ni to woni ɗo, o suwa yaade, mais kala no yehi pour waɗde gardiennage, arsugu makko ene waawi taw ko ɗon woni. Ene waawi o daña ni ko daña, ko meeɗaano dañde entreprise. Pourquoi pas? Parce que njii entreprise, trop de problèmes et tout. Ɗo ene waawi Allah waɗanamo sutoro, wooda no wayi. Te gila njiwmi haala ma, mbiɗo anndi tan miijo, mbiɗo anndi ko iwe hakkillam he. Mbiɗo kadi an ko cantumami, jannga jaŋde ma. Ay ɓee ɗo worɓe, hay gooto maɓɓe moƴƴaani. Kamɓe heewɓe maɓɓe ko bonna ɓaarere. Ɓe monnuma e pawma da. Et enfin, ngartaten koye entre Rougui e Anta, walla mbiyen Anta e Rougui miñum quoi. Vraiment, ko affaire baɗɗo doob hakkunde maɓɓe aussi. En njii caggal no Rougui yehi toon, walla no yii Jaawo. Vraiment, donc, Allah waɗata, no Allah waɗata, Allah waɗata gilli hakkunde neɗɗo e neɗɗo. Donc, konko Anta, konko Jaawo, o naate Anta, o naate Rougui. Konko Jaawo, o naate Rougui, en njii. Bon, ko gilli dal, hankanti, konko Rougui o jogiimo gilli e Jaawo. Donc, en njii omo haalana mawniko. Donc, mawniko kadi aussi, o njii no waɗiri réagir. Pas en añanimo walla ɗin, mais en anndi actuellement, enen waɗɓe jooni no mbaɗen en fait. Parce que sa yiɗi heɓde debbo, donc, a hollat affaire moƴƴere, juste pour l'avoir. Mais une fois no keɓɗamo kadi aussi. Mais attention, je ne dis pas tous les garçons, mais ko certaines quoi. Donc, ko ɗum ɗon Anta, konko Anta o yiɗi famminde waajo, mais actuellement wawata famde ɗum. Yo yaaru sees ha anda d'abord o ko holon, mo huccondirɗo ko holon, on moment, hankanti fof ne waawi aroyde heen. Donc, ko ɗum presque jimmi waɗande mon résumé en épisode 6 Ardo e Dieyla. Donc, vraiment, mi salmini mo, mi juurima. N'oubliez surtout pas de vous abonner et laisser des commentaires, parce que ko heen jeeya, onon kadi aussi mbawata wallude amen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Kala mo yeeɓano épisode 6, donc après min mbaɗ lien o les, njaha njeeɓoya. Wassalam.